gonga eskey Allah joni nde kam gueɗɗe gari ha ɗo mi haalan noon ko mino e Hamdiatou Soumaré gadi arde ga eyyo ayi tan ɗum le Padoua corniche min mi hettini lawol ngol hande corniche. Salamu aleykum bandiraɓe, on jiiri guite mon de eyyi teddugal mon noon hande lawol ngol hettanama corniche, min mbigol corniche eyyi ɗo kam corniche rek ko min e kaw minen gari ga uddude lawol ngol nde ɗi kuɓɓine tawi min ko ɗo ɗi kuɓɓe dow amen contact taj tappere taj haɗa arti maayi. Yo Ramsés rek waaye kono so bikirima ya avance. Ko mbattano corniche joni jamma Palais o woni ɗo quoi? Palais o président de la République. Ndeysaan face à face e galle mawɗo leydi ɗo woni galle mawɗo leydi